maɗa. Fontoɓe nano warta nyamo. Juuɗe mo ngewtatala. Gite mo nganinala. Kuuɗe mo nyawatala nge. Kayummirawo nawli bobo. Sigo sago maɓɓe. Mi heɓatano succès. Mi heɓatano jawdi. Ko wowluɗa woɓe wowlitayi. Ko haɗi terto dolla min. Yo Ibrahima Rotte, Baba Rotte nanani. Imoni Jallo, e Yoyo Arino, e Zulu nanali, e Samba Pese, Jaja Simo Tayre, ino Jaja Wulayi, yandi moram mi yo bayne. Hari mi nanali, e ɓe to nanali, ɓe laga ɓen nanali, kayummirawo nawli bobo. Hari mi nanali, e ɓe to nanali, ɓe laga ɓen nanali, ka jiɗirawo nawli en tunne. Voilà, assalamu alaikum, wonɓe ndarde Jama TV encore une fois, e ɓe mi promotno ɓen hande, en hewtay ɗo ka Jama TV. Donc hande émission men on tous les lundis, 22h, 23h, ko émission Laaɓa e Poyi. Donc hande noon invité men ɓen Laaɓa e Poyi, ɓe wawali hewtude. C'est pour cela que tarɗen pendant fayda 25 minutes, en tardi pour habbagol jama on. Donc waray en salmini téléspectateur ɓen fop, kala wona o ma o. Laaɓa e Poyi ko pour mon. Hande noon ɗon andi ko julde jombente, c'est-à-dire ko hande woni julde men tigi tigire nde nanaɗa hoore ma enen fop. Hande ko hande duwaɗen wadde ɓurɗi piiji ɓurɗi moƴƴude ɗin, parce que en nana e busino wowle. Ay, julde jombente ko ni, ko na, mais auditeur ɓen hande addanta mi waaju ko honɗum woni ka julde men jombente, ka hitande men hesere natunde. Haray mi salmini jama o fop. Mi salmina wonɓe ka régime ɓen fof no wuuri, kanko mo ka régime, hande noon kanko woni ka régime, e caméra woni ka cadre, c'est-à-dire tout, hein. Donc merci, chapeau à PDG. Haray mi salmina kadi mo anndanɗa hoore ma, en tout cas, kono mi wota souvent noon kala mo anndanɗa hoore ma, Allah no tagi sattede mum, yo Allah lan ɗon hoynan en, hoynanamo kala julɗo. E kala mo andi kay no miijani Alliance de la Sous-Région ko boni, yo Allah heediri men e hoore jam moƴƴere, parce que menen ko Guinéen on men wonani ɗo, hara men miijanaki hay goto ko boni. Mi salmini on. Voilà, hande noon sans plus tarder, kaka julde Soro Yamma wonɗen e yahude. Hiɗon andi hande ko julde jombente. Si min ni Soro Yamma, ko noon ɓe wiyayno Soro Yamma yo, Soro Yamma mawɗo mo hokkata, o maaya, o yaada e lewru ndun. Ay ɗum yeggitino yimugol ndeysaan. Aja, se ɓuri ɗo seeɗa en hewtay, mi holla on ko honto men yaltuno, men yehi ka yaasi, men waɗi, Soro Yamma on, men, donc jama on apprécie normal. Après en artay ɗum fof vidéo ji ɗin, giɗo jama no jogii ɗi wadday ɗi jooni. Arten kadi kono mi wireno mo noon, si Allah jaɓi ko Laaɓa e Poyi nani e Diop Kayre ɗo wo, ko honɗum monani ɗalan. Ka yummirawo nawli bobo. Évitez ça, yummirawo to nawli bobo. Siɗa wawi waɗu fanka, ara, na ya wowlu. Hundu kon tun haala kan no weli. No wawi mo inni no mari ko ala. Sénégal ɗo hiɗen andiri, wallahi azim. Enen hiɗen andiri, ɗen famodiri kadi. Hiɗen faami kadi ko honɗum feƴƴata, hiɗen andi kadi ko honɗum woni hakkunde men enen. Hiɗen andi kadi si tumbi, ka tumbi ɗon ko hombo ɓuri oya. Haray ko wattangol hiila e haalaji ɗin fof. Wattana ila anda en fof ko en gotum, ko en nene goto, ko en baba goto. Ko rouge on vert wonɗen e mantorade. Parce que si mi woli pulal ko pulal wowlata. Kono sa tawi ko gorejo ma an yenata o sago ma ko ya duñu mo suƴƴitoyamo. Haray no hulɓini wo he mono mari nene o ana. Yangi kala han bonirta so wakkilike. So wakkilaki noon kadi bonna yankin hewre seconde. Waɗa 20 ans hiɗa ɗaɓɓude e nder une année fuɗɗoɗa heɓude bonnaɗo e nder 2 heures de temps. Ɗum haray ko an ɗon waɗi ɗum ɗon. Haray ko ɗon mi salminde jama fop, sereji ɗin fop, association ji ɗin fop, e ONG ji ɗin fof, e étudiant ɓen fof, rewɓe men responsabilité ɓen fof, haray no salmina, salminago l'islam. Haray no mi aray avant tout d'abord, yo mi affiche an o numéro téléphone on, mi inni on hande ndaare ko spécial Tadia Boy. Kono noon ko Laaɓa e Poyi, émission Laaɓa e Poyi on hande, mi remplace spécial Tadia e honno de Soro Yamma wala e mo ndeysaan. Ah, Sénégal. A faalama lan bonnude, te min ko ley fello mi hoɗi, ka ley pelle ley mi hoɗi. Ɗo noon, Mi salminay Diiju, parce que lan anndi ara e fewndo Medina, kanko mo jooɗi mo ndaarde émission o. Diiju, salut à toi. Donc, numéro téléphone ko 78 116 82 38, 78 116 82 38. Noddon lan, hannde yewten fii Taja Boy on. Ɓe Medina ɓen salminaama, ɓe Côte d'Ivoire ɓen salminaama, ɓe ɗo haa e Hollande, he Belgique. Anndi en ndaari concert Ceerno Coppi en on, e o concert o mujaali waɗde e, c'est-à-dire o, maanaam o gaynita, o gasaali quoi, concert on gasaali. E ko fii honɗum noon, haray on yii, bon, y a du monde. Ɗon anndi porto ɓen kamɓe jaɓata si chargé. Donc ko ɗum wanno porto ɓen waɗi gaz ka ley. Après, naati ka nder salle, affaire ji wonco wancanni. Mais quand même, inchallah, hiɗon anndi duwaaji ɗi no jaabi. Haray min salmini on, min weltanike on moƴƴa. O yii hanki le 6, hanki, e hecci hanki, pardon, e samedi le 6, e soirée Bagada Wonson en on, ɗum e to e France. Acca, ƴetten premier auditeur ka ligne, ko non woni priorité ɓen. Allô? Allô? D'accord. Haray numéro téléphone on ko no mi yewtiranno, 78 116 82 38, 78 116 82 38. Acce mi yewtira ɗo nani. 78. A ƴetti. Waɗa 116 82 38. Voilà. Pour ɓe innoɓe, hey, woni téléphone on doy. Voilà, haray ko ɓen ɗon jeyi numéro téléphone on. Haray ko ɓen ɗon kadi mi jondiri noon pour fof faam. Donc haray tigi tigi on, ko ɗo mi salminta famɓe ɓen fof, surtout ma famɓe am ɓen. Ɓe naɗa hoore ma, si ɓe yiya lan ka émission tun, ɓe nodday lan, ɓe lando lan, DJ Bella haɗi waɗa émission. Ibrahima Tundi Jale, mi salminima moƴƴa. Mi salminima moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Ɓe Grand Yoff ɓen koyen jeyi. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allô? Allô? Allô, oui. Ma dama ne jegal. Jegal naa la, juum nga bon naa o grand. Déggal naa la bu yàgg. D'accord. Bul juumat na. Merci beaucoup. Ara 78 116 82 38. E salmine mo ɓe ndaarde ka page Facebook ɓen fof. Ara mi ara e mum si ɓuri ɗo seeɗa. Mayi ndaaren Taja Boy on. Ko honɗum signifie Soroyamma on? Taja Boy yaafe. Taja Boy ko wolof. Soroyamma ko pulal. En ara e ɗum ɗon. Soroyamma yo. Amma mawɗo mo kata. Allez, régime. Mayi ndaaren. Wala ka waɗɗen ka yaasi kon ka Soroyamma. Soroyamma. Hey, aga. Soroyamma. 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 Jooni ari amen ɗo. Soroyamma. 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 Voilà, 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 voilà. Voilà, jooni daro non. Ok. Voilà, ZD TV, mi salmini on, mi weltanike on, voilà. O yande koye paykoye ɗo, onon fof kon fulɓe? Kono ko Sénégal ɗo won ɗon ka. Fewndo ɗum ɗon welti ko on ɗon ammude Soroyamma ko ka. Ko honɗum wata wolande jama on ɗo fulɓe, paykoye ɗimmohoye ma koye, ko honɗum wolanta koye en tant que a pullo wonɗo Sénégal ɗo? E ko min wawata hendugo ɓay min tawama e jam moƴƴere. Wowlu, wowlu, wowlu. Ɓay min tawama e jam moƴƴere, Allah jarama. Weli kadi Soroyamma. Weli kadi, mais fewndo andi kono waɗi? Parce que on fulɓe wonɓe Sénégal, te ɗon waɗude Soroyamma pulal mon ngal. Ɗengal pulal mon ngal. No foti? Ii, no foti de, ɓay ko ɗengal amen ngal. Ko ɗum ɗo min muyni. Kala ne ko ɗum ɗo taw. Kono e wala, kono ndeɗa? Min ko Aissatou. Aissatou, kon ɗo e Guinée woni kam on? Min ko, mi anndaa de, kono ko Firiya mi anndi. Ko ma Firiya? O ko Telimile woni kam on ka? Ko mo Telimile? Ok, d'accord. Aissatou wiyeteɗa ka? Nga Ayba. Ayba, ko ɓe noddirama? Ah. Merci beaucoup. Wara mi weltanike ma non. Ayba, Allah ya juutu balɗe. Allah ya wonɗo 85 ans. Omo, jiwo jarama. Jara. Marsude. Kono wiyeteɗa? Maram Baylo. Maram Baylo. Maram, an kadi gonɗo e Guinée kam on? A anndaa Guinée kam on? Ko Pita woni kam on? Ley miro ka. Ah, Maram Baylo way. An kadi ari ɗo mi ndaara kama. Ari. Ça va? Ɗe jam? No marsude seeɗa? Konto e Guinée? Guinée. Ah, ko Guinée on to? Guinée Petel. Petel woni kam on. Petel ɗum ko honto e région ji ɗi? Labe. Ko Labe woni kam on. Merci, jaaraama noon. Ok, kombo kadi heddi. E goɗɗo kadi ara, e goɗɗo ara. Voilà. Ah, e goɗɗo kadi ara. Ça va? Ça va. No marsude? Ɗay jam? Ko nonte la? Min ko Mariama. Mariama on no? Mariam Juhal Diallo. Mariama? Juhal. Mariama Juhani Diallo. Konto e Guinée? Min ko Ñampiya. Ñampiya Telimine. Oɗo andi ɗi ƴewri oɗo ko siɗɗo accadu Ñampiya ni quoi Telimine. Ɗo ko ma Ñampiya Telimine. A ɓooyi Dakar ɗo? A na ɗo heɓaɗa? Min ko Guinée mi heɓa. An ko Guinée heɓaɗa? Arɗa no wonɗa ɗo. Ok, merci beaucoup. An kadi ko ɗo heɓaɗa. Ok, arga an kadi. Arga. Non, miɗo arde, abbo miɗo arde noon. Voilà, jooni arde ni teɗɗon iwon ɓaawo caméra, yeeso caméra on quoi. On to ɗa ni, arga. Merci onon ndaarooɓe CDP TV ɓen, oɗo noon ko gorko goy ni. Ko sagata ni. Ko sagata on waɗi ɗo hoore mum jiwo, ko mais ko taaja boy on. Parce que menen kadi payko ngamen kono voilà. Haray, bon, an kadi ko nontuɗa? Mamadou Saliou Diallo. Mamadou Saliou Diallo, pour on waɗɗa ɗum ɗo, ko fii taaja boy on tun? Eno masi, ko ɗo e Guinée? Pita. On ɗo Pita? On ɗo Pita on kam on? Koko noon mi anndaa de. Ɗon anndaa Pita, ko ɗo heɓaɗa quoi. E neeɓi, neeɓi ari. Neeɓi. Voilà, hannde. Haray donc jooni hannde kadi ko addu wattimma ɗum ɗo juste ko fii taaja boy on quoi. Mais janngo, an kadi, mais ko hannde ko doloke debbo waɗɗa de. Ko fii taaja boy noon ko ɗum. Wowlo moƴƴa goro ma Saliou. Ko fii taaja boy noon ko ɗum tagi mi watti doloke. Ene ɗum ɗo konto kaɗon ɗum ɗo? Ko bikitaaji. Ko bikitaaji, ko ɗum ɗo kiyon e mbuuɗi kadi ka. Voilà, hannde si mi ndaari mi weltano moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Kombo kadi heddi? Ambo. Ta on dogu, ta on dogu. Ta on dogu, voilà. Ta on dogu, ta on dogu, voilà. Ça va? Jaaraama. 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 No marsude? Jam tun. Ila e jam? Ko ma on to Guinée? Kindiya. On to Kindiya? Lemiro. Lemunu? Lemiro. Lemiro. Lemiro Kindiya ka Pita Lemiro. Lemiro. Yo, Pita Lemiro. Lemiro jeyaaka e Kindiya. Konto ko nontiɗa? Fatmata Binta. Diallo ka bari? Sall. Fatumata Binta Sall. Sall ɓe Lemiro. An ka siɗɗo mboma. Ka. Voilà, merci beaucoup, ɓe ndaarɓe GDP TV encore une fois. Mi wani kadi goɗɗo nara ɗo, donc, mi sikki DJ Wuri, a abotna seeɗa mi ara ɗo, mi Ceerno Beeli ari. Ok, Ceerno Beeli ari ga. Hannde ko soro yamma. Ceerno en. Ceerno, voilà, woni jeerinde ma kadi, jaaraama. Min ko Fatmata. Fatmata Binta? Diallo Kaba. Ko Diallo. Kono, konto woni kamo? Ko Pegiti Sant. Ɗum ko Telemile? Merci beaucoup. Arga, en gaynal taw. Ko fii taaja boy na pulal? We ko soro yamba. Ko ɗum ko soro yamba ka. Yimani soro yamba seeɗa men. Soro yamba yo, soro yamba. Ah, yimana seeɗa men ka. Yimana seeɗa men. Soro yamba yo, soro yamba. Soro yamba yo, soro yamba. Mawɗo mo hokkata. Soro yamba. O yaada e lewru ndun. Soro yamba. Ka yo may ka so kada ka. Ok, merci beaucoup. Hara mi weltani ke nani. Aca. Juste attention. Voilà. Honto Bella woni? Ok, jooni problème alaa. Jooni haa Bella seeɗa mi ara. Après, régler quoi, no anndi. Ko ɗo ko pay, ça va? Jaaraama. Ina e jam? A wowlu moƴƴa goyi. Jaaraama. Ina e jam? Ko non dira? Nenan baba. Ari ɗo. Ari ɗo. Ayo ɗo. Ko weldijo anni, kono ko taja bo womo huli caméra on. Hey kan. Neeɓi fewti caméra on. Sa jekker, min miɗo anndi moodi ma moƴƴa, o saltaako. Fewtanan caméra on ga. Potto. Fewtu caméra. Awa hannde ko ɗo noon. Aduna fof yiya en noon. Ok, merci beaucoup, téléspectateur ɓe aray. E si ɓuri ɗo seeɗa, miɗo arde mo. Jooni, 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 jooni. Mi waynaaki tawde, miɗo arde mo. Très bien, hannde on ni haa jooni mi accitaali taw, parce que mi hewtaali. E, haa jooni gasaali taw. Mi aɗa ɗo jooni e goɗɗo. Acci taw, jogoɗaa o micro ɗo. Jo, jaaraama. Bonjour, bonsoir. Merci beaucoup. Ça ne dépend de vous, hein? Oui, yes. Ça ne dépend de vous. Yes. Là où vous êtes, quoi. Oui. Ok. Une petite question en français, quand même. Non, parlez en wolof. Non. Ou bien en pulaar. Non. Mais tu me dis bonjour, bonsoir. Oui, oui, pour la personne là, Togere fii là. Yes. Donc, pour la personne Togere fii, on te dit bonjour. Yes. Parce qu'ils sont là à côté de toi. Oui. Maintenant, le bonsoir, c'est où? Yes. Le bonsoir, c'est où? Wagwan. Mama, c'est Woyase. Voilà. Merci beaucoup. Haray ɗo wondi ɗo jeego moni Aissatou Bari. Haray mi salminama ko fewndi hannde o collection ɗo. No, anndi. Jude joom bente o. Min hiwrike fof taw min lanndike si ɓe juuli e jam, yo Allah taw hara fof juuli e jam, enen min juuli e jam. Allahumma amin. Faami ka? Hannde ko danni lan ɗo, ko Fuuta mi wonno. Jooni noon, moodi am ɓen, ɗum ɗo fof ko min heɓi. Tout le monde. C'est ma fille là. Ouais. D'accord. Continue, continue, continue. Fof ko ɓiɓɓe an. Jooni noon, lan ɓeydi ngari ndaargol si tawi woni moodi an anndi tawi fii an o ɓurta lan hiɗude en ɓurta mo loofude ɓay. Ah, fewndo ini ko moodi ma majjiri ma? Non, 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 financé an. Ah, financé ma. Français ɓen innay fiancé, fulɓe ɓe inna financé quoi. Faami ka? Yes. Wagwan. Jooni noon fewndo ni o collection ɗo, ko fii no moodi ma ni te ka, ko fii no financé ma. Allahu akbar. Ko fii yo hiya mi ndaa so ɓurta e lan loofude parce que min lan koori mo. Kono en tuɗa de. Sa faala innay Aïssa Bari. Sa faala inna Bari Aïcha. Faala woda, ça dépend e ma ha. Yes. Ƴette ɗum ɗo taw. Boy, coupe ɗum. Garaaw. Yes. Aha. Wa hin, hara yi hadi ɗum fof, hin, hin, continue. En tout cas, dal mi yeetike mo fof. Avant tout d'abord, an, ko Fouta Diallo, kon ɓe lagginol kamum? Min, hilan jeeya ko ɓe inta ɗon Pita Timbi Madine. Timbi Tunni quoi, mi falju e ani la welte. Ye, Aïssatou, Aïssatou, Aïssatou. Moom moo ko neexal leenam. Moom moo ko neexal leenam. Mbacke, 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 Mbacke. Yóbbu ko, yóbbu ko, yóbbu ko, yóbbu ko, yóbbu ko. Taas ma. Weesatal. Merci beaucoup, l'émission est finie. Merci beaucoup à vous tous. Merci, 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 merci. Merci à Bari. Merci vraiment. On te dit bye. Bye, bye. Voilà, e aray jama on, ko ɗum ɗo wonno ka yaasi, ka Taja Boy. Hiɗon anndi souvent en rappelay jama on, ta, e ko wiyetee kon Soroyamma. Law ari Lagine, sen hewti Fouta Diallo. Nde wero ɗo ara ndiyan no samma. E coloy ko no waɗa hito. Nayi ɗi no waali. Ndeysaan. Wonder nde ara lewru ndu no jalbi. Surtout ma wano hannde, ko 19 joom bente wano hannde. Hara lewru no jalbude. Seeɗa seeɗa jama on yalta, yima, jaara Soroyamma. Donc, ɓe jaara, acca si goɗɗo ari ka ligne, wuri jonnan mo. E ɓe yaha ɓe toro, ɓe heɓa kaaba, ɓe heɓa foññe. Allo? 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 Jaaraama, ɗo e jam? Jam tun. Yo, ɗuuɗi télé ma on seeɗa, wala faamondiren. Ko on to wonɗa men noddude, kon ɗum addanɗa en kikiɗe ɗo? Ah, sina Ibra Galo rek. Nda ɗo mi suma on ko depuis passé woni. Julde Soroyamma on, ko mi wiɗa e ɗum? Ko mi ganda e ɗum seeɗa an kadi Soroyamma? Ah, no feƴƴiri jam nani, no feƴƴiri jam ka, onon le ton? Alhamdulillah, no, ko honɗum annduɗaa e mum en tant que a pullo, a iwɗo Guinée ari, ɗa anndi no tampay ko a jaarayno Soroyamma ka? Ko honɗum annduɗaa e ɗum? Walla yewti ɗum seeɗa, yewta jama on ɓe annda. Ko honno Soroyamma jaarirte? Ah, Soroyamma ko menen Guinée ko men anndi ari ko yaltugol jaara ka. Kala mawɗo mo hokkaali men o, men na o yaada e lewru ndu. O yaada e mayru honto? Ɓe ɗum Allah ɓe aray ko ɓe yaadu. Anndi yaadugol e lewru ndun, ɓase ɗum ɗon artoyay. Eey. D'accord. Haray merci. Ko noon mi faala yen hannde yen blague ndaaren no gerɗen. Ka merci beaucoup wonɓe adde message ɗin fof. La reine générale, mi salminiima. La reine ma. E salminake no général Bari an. Kan kadi fewndo depuis bar e to honno, comment dirais-je, depuis Gambia People. Donc en salminiima kan kadi. Salmina ɗo Amadou Badiane kadi salminaama. E haray kala faalaaɗo participe de émission on yo waɗu 78 116 82 waɗon 38. Haray ɗen ɗo haa inchallah jaɓi 23 heures. Acca ƴetten goɗɗo kadi ka ligne. Allo? Allo, maɗo. Naala toon? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ɗa inne on ɗo, ɗa noddami on to? Alhamdulillah. Ko Mouhamed Diallo Gose. Mouhamed Diallo Gose. Oui. Mouhamed, gonto wonɗa men noddude? Ah, min jooɗi Rebeuss. Mouhamed, ɓe Rebeuss, ɓe jam? Alhamdulillah, fof ɓe jam. Wolani men ɗo Soroyamma, yimani ɗo Soroyamma seeɗa ɓaawo ɗo, basse ɓaawo ɗo a waɗani ɗum. Soroyamma ɓaawo ɗo koy ko Fouta, ko Fouta Diallo woni welde. Ah, ɗo noon, hay ɗo sa welnani en ɗo jooni welay. Ɗo kay ni mi ontiri honki ɗo ceeri haa waali ɗo fowdi. Ko ni ñaamanɗa ceeri, hano defa fof ñaama. No hannde ko mbaɗɗa ko, ko kankadi ma waɗi ceere ko, mi tawi waɗi ceere ko. No fi on ɗum a hakkiti naam ma on awa. Ah? Naam ma on ko foññe na cere. Ah, ne. Ah, d'accord. Ko nanndi hannde min taw waɗ ko jama waɗi kon quoi. O, anndi waɗgol ko jama waɗi kon, waɗgol naam mum on, ça fait deux. Ça fait deux, ah oui. Ka. Ah, donc, normalement, enen ko duwa ɗen waɗay ko foññe waɗde, woɓɓe waɗa ndappa, woɓɓe waɗa lacciri, voilà, ɓe sirpiri sa lagine, ɓe yalta kadi yime kaaba, kaaba, e, ɗum hara no wondere kaaba no heleede, ayi, ça dépend no juldeere nden ardi. E juldeere nden ɗumandiro quoi. Voilà, jooni noon, kombo mbaɗɗa ko, kon ɗum mbaɗɗa ka yewta jeunesse guinéen ɗo en tant que julde Soroyamma? O, tigi tigi on ɗo, miɗo weltani jeunesse guinéen fof, wonɓe Sénégal ɗo, ɓen wonɓe alaa ɗo ɓen. En tori kadi yo Allah subhanahu wa taala moƴƴinan kadi ko meɗen enen kadi. Amin. Change aduna en lanɗo ɓurɗo hiɗande leydi ndin ko nafata ɗum quoi. Allahumma amin. Ah, ɗo kay miɗo invite on ni, miɗo sajji ɗum mbaɗa ɗo, miɗo waɗa ɗon kasim kun ɗo. No, ay noon ɗon, a woli ɗon ɗum fewn ɗo ni, mi faalama yarde ataya. Ɗo kay miɗo sajji ɗum mbaɗa ɗo, miɗo yarde ɗum premier. Wuri an kadi ko mi anndi a nafata o, ataya wonata kama ɗo na ella. No, ni ɗo, miɗo saggin ataya, miɗo joɗɗin tew kadi, à côté ɗum fof miɗo honkude fewn ɗo. Ɗon noon a mantano law woni? Non, mi mantanaka, mi invité ma quoi. Ok, y a pas de problème. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup, mi salmini ɓe Rebeuss ɓen fof. Ok, jarama. Merci beaucoup. Haray toujours numéro téléphone on. Hannde ko fii mon on addimmi ɗo e waɗo spécial Soroyamma. Si Allah jaɓi noon, lundi prochain hannde laaɓa e poyi. Ɗe mari invité ɓe moolanaɓe, inchallah, ka laaɓa e poyi. Nin noon o émission ɗo, jama on ko mi wino laaɓa o dogi, ɓe dogi mo. Allah ƴetto goɗɗo ka ligne. Allo? Voilà, oɗo e yara salminta Safiatou Malal Bari Bantignel. Salminen président Malal Bari, le meilleur promoteur guinéen au Sénégal, le président des promoteurs guinéens au Sénégal. Allez, si goɗɗo kadi en jonnan mo, parce que hiɗa anndi wo aduna on ko noon. Haray toujours mi wolna en programme Alliance de la Sous-Région on, surtout ma programme concerne ɗo DJ Bella on kadi. Mi wi on, ɗe mari trois programmes ka décembre. En arta e feeciɗugol ɗin ɗon feeciten ɗi. Mo kala waalo e mbaalordi mum. Mais le 3 décembre, ko anniversaire DJ Bella Joli o ñaani nayeti. Si Allah jaɓi, staff on wi entrée on ko 3000 balles. E mayin ka goɗɗo ƴetten goɗɗo kadi. Salamu aleykum. Aleykum salam. On jaarama. On jaarama. Hiɗo e jam? Alhamdulillah. Hiɗo noddan mi honto ɗo maake honno? Ah, ko min Alpha Mamoudou depuis Medina. Alpha Mamoudou depuis Medina. Ah. Alpha Mamoudou, Soroyamma o yimanin ɗon seeɗa taw. Jaranin ɗum ɗon seeɗa mi annda taw. E Sori Yamba on faalde mi yimu ne. Ah, hannde ko ɗum, hannde ko spécial Sori Yamba. Enen mi yinne no, no, mi yeggiti ɗum seeɗa, mi yeggiti de jooni fayda. Hiɗa anndi Mboma no yimi morceau? Honno? Mboma no yimuno morceau. Ah, Mboma no yimi o morceau de. O wi Sene ko pullo. Sente ko pullo. Nene maaki ko pullo. Baaba maaki ko pullo. Onon fulɓe Fuuta, taw yeggitu naamu mon on. Mi yeggitata kay. Ah, yeggitino, mi nanngima un point. Parce que min ya yimana Soro Yamba, ya yeggiti déjà, yeggiti namma. Mi yeggitaali. Ah, jooni yimana Soro Yamba on. Soro Yamba yo, Soro Yamba mawɗo mo kata. Soro Yamba, Soro Yamba warde koode ɗen, haɗa no min hatti. On anndi mi waawi jooni ga. Mi annditiniima kam. Honno? Mi annditiniima. Aha, on annditiniima, ko ɗo ɗa mi annditi ɗum. Ay ka, donc min, to si anndi min ka duwala weltanaade, parce que sincèrement, min mi yeggitata. E ɗo weltana, on weltana, ɓay min sooroyaali, min duwanno no yaata min soora. Non, voilà, ay ka. Min duwanno yaata min soora. Jooni min kon ɗo après, sa mi noddu. Ay, c'est normal, c'est normal. Mi weltike. Ah, on weltanaama, mi hiwrino. Mi weltanaama, mi hiwrino. Merci beaucoup, jaaraama. Ah, on jaaraama. Mi salminii ɓe wonɗaa ɓen fof. Ala. Aca, merci beaucoup. 78 116 82 38. 78 116 82 38. Hara hino ɗen ɗo, si Allah jaɓi. Ha, eyi, so ronkaali, mi ronkata. Émission ko fii mon, il est déjà 23 heures moins 3 minutes. Kono ɗen waawi on ɗo 23 heures et demie. Kiten, acca. Si goɗɗo kadi jonnan mo, min yewta fii Soro Yamba on, aren, ndaaren clip gooto, clip mo waɗɗa ɗon wo. Hannde miɗo, bon, anndi, il faut que mi joue ɗen seeɗa quoi. Parce que hiɗa anndi ko saati ko no laati. Le 3 décembre, l'anniversaire DJ Bella Joli. Partenariat on ko télévision Jama TV, si Allah waɗan ɗon jaɓi. O yii ha ko min watta ko jooni. Kala ko waɗi ka yaasi, min adda. O yii hay lambo menen ko direct min waɗi, aranaa ka haala haala. Jeppiɗo Balla Gaye ngon e Gris Bordeaux. Voilà, hanki men ni mi waɗi Gris Bordeaux. Katak, fano ndaarde kadi jippiro ngo waɗano ɗo ka Jama TV direct, ka page Facebook, ka télévision, aɗa joɗɗa ndaarde. Bon, c'est ça, Jama TV, ara tun kañum jokkiti e ka jokkiti kon. Émission Laaɓa e Poyon noon, mi jonnay on numéro téléphone ko noddon, parce que miɗo anndi, mi suɓay arooɓe ɗo ka Laaɓa e Poyon, mais inchallah, ko autorité ɓe Guinée arɗo e jeudi, e vendredi prochain, ɗuma, e lundi prochain. Ka Laaɓa e Poyon laɓɓina en poste, qu'est-ce qui se passe en Guinée, au Sénégal aussi. Parce que kanko o wi, wo mo mardi problème e Guinéen ɓe fof au Sénégal. Wo kanko mo mari on problème ɗo. Himo mardi e ɗen Guinéen ɓe ɗon on problème ɗo. Donc, o aray ɗo laɓɓinana en poy, ko honɗum e problème o mari, inchallah. 78 116 82 38. Diiju depuis Médina, ko an e ɓeyngu ma, mi salminiima. Mi salmina kadi l'association Kingalon. Sara président on salminaama. Salmina kadi wano Moussa Taximan, Lay Bumbi. Mi ƴetta goɗɗo ka ligne. Salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama, hiɗon e jam? Alaa tan. Ɗa nodda mi honto ɗa inne honno? Ko min Fatimata Lamarana ɗa. Fatimata Lamarana, depuis honto wonɗa ni? Ila Medina, Dakar. Yimanin ɗo Soro Yamba seeɗa, mi ndaara so tawi tigi tigi ko a pullo, tigi tigi mo Fuuta Jalo. Na? Yimanin Soro Yamba, mi ndaara si ko Fuuta Jalo tigi iwɗa. A jalitike? Awa, gasi. Gasi ka. Ɗo sa yimaali aray ko an jaliti, naami, ɓay men jalete. Mais? Barki Mbakke. Awa. Miɗo heɗi ma goy. Soro Yamba yo, Soro Yamba, mawɗo mo okkata. E yaade e lewru ndu. Gaynaali goy. Soro yo, Soro Yamba, Soro yo, Soro Yamba, mawɗo mo okkata. E yaade e lewru ndu. Ok, Fatmata. Fatmata. Allo. Nanaali. A jali dey. DJ Bel, a jaaraama. No marsude ɗay jam? Alaa toon no ɓe nguura, hiɗon e jam? Alhamdulillahi, Allah. Alhamdulillah, en juuli toon e jam? Ah, onon le on juuli e jam. Cerew mi sikki bootaali on. Alhamdulillah, ɗo no hawriri ni nayi, min ɓurtinaali. Annde ɓay on tigi kañum ñaamata cere. Mi sikkay fof ko gooto. On yiɗaa? Mi yiɗaa few. Ko fii on ɗum? Mi anndaa. Eyi, moodi onon kadi. Eyi, moodi an kadi. Koy no nganndaa, mbeɗa nawo tina jooni, anndi ɓe nawo kawta ɓe wonande ɓiɓɓe. Ah, ko ɗum de mi yiɗo. Ko nanndi yiide si maaya. Yo, anndi sa woni ya ɓe ñaama jaka, ko yiɗɗa añira. Wallahi azim. Ko honno way toon? Na? Ko honno way toon, ɗon e jam? Meɗen e jam, alhamdulillah. Kono télé o no laaɓi ka? Laaɓi pew, alhamdulillah. Ɗo kay, machallah. Merci. Jama TV way noon, ko onon jeyi. Wallahi, fii mum ko dow. Merci beaucoup. On hewtino e jam? Ah, nani, min hewtino e jam, onon le? Ah, haa jooni weli, alhamdulillah, ko jam Jiwo Diallo. Naam, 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 naam. Wallahi, haa jooni ko haawa ɗo. Si Allah jaɓi, mi waɗa intégration, intégré ɗuma honno, e mariage on fof, si Allah jaɓi. On yiyay mo ka télévision ɗo, on fof ndaaron, tawon mo kala no yii toon hoore mum, ɓay ɗon anndi ko fii mon men waɗata kala ko watte kon. Wallahi. Miɗo weltani on moƴƴa. Minen kam min welti ko foti wona seeɗa. Yalla noon, waɗ barke e dewgal ngal. Allahumma amin, amin, amin. Allah ala no hokkorɓe ala ɓen kadi, ɓoynda marɓe ɓen e moodi mum. Allahumma amina. Hokkoran on kadi ɓe, kadi ɓe watto e marama ka. Ɗon ɗon hay sa du'aaki. A welti jooni, a weltike jooni, mi ara ɗo. O, way sa faala konne, kono noon du'a ma on, ɗa faala ma mina, o ɗa noon mi jaɓaali. On jaɓa du'a on ko ɓeydugol ɗon goɗɗo? Ah, ndey. Hay o ɗo sa Awa, gasi, en haldi. Hay o ɗo sino sene tono, mi ƴetta goɗɗum, mi naɓa Lagine, mi hedda seeɗa no moƴƴi. Aɗa honno? Eyo, awa gasi. Min yorti on haa gasi, wonde ko miñan on jombu ɗon. Mi faami noon ɗum ɗon. Ko wiimi noon. Eyi. Mi ɓeydu goɗɗo sino sendoto noon, hara sendoto. Eyo, ne. Mi ɗuytayno quoi. Awa. Ok, merci beaucoup. On jaaraama, albarka. Awa, esiraaɓe on jaaraama, nani? Awa, nani, aɗa ɓe salmini on, ɗon en janngo so Allah jaɓi, jour mardi. Inchallah, merci beaucoup. Merci, bye. Voilà, merci beaucoup, 78. La yewta Modi a nani? On boni? Alhaji Ibrahima photographe, seeri an Bouba, DJ Bouba. D'accord, inchallah. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Voilà, haray merci Famata, merci Gerang photographe, gonga makko, modi makko. Haray mi salmini jama fop, wona o ma o, c'est comme ça. Gombo gadon ka ligne ton, sina ɗum mi waɗa mama ya seeɗa, hein. Voilà. Si lan faala mi waɗa mama ya mo mi waɗi ɗo o, parce que ɗon anndi ko saati ko no laati. Min ni o, si Allah jaɓi, le 3 décembre, ɗum ko anniversaire DJ Bella Diouli. Wota o yejjitu ko ñaani nayti watta à partir de 23 heures, destination 5 heures du matin. Entrée 3000 francs CFA. Allez, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allô? Allô? Oui. Allô, on jaaraama. Nala to hiɗon e jam? Mi yettude Allah ɓuri. Hiɗon noddanmi honto ɗon maake honno? Min ko Monsieur Diallo, professeur. Professeur Diallo. E grand Ibrahima Diallo. Awa, professeur. Awa, hannde, hannde ko hannde. Ça va, gasi? Wallahi. Ça va? Na, ça va, alhamdulillah. Na, yettude Allah. Hari ko weltanogol on. Naam. Souhaitant on bonne fête. Merci beaucoup. Weltano on e o émission mon ɗo. D'accord. Jama TV. Golle ɗe woni ko waɗde. Naam. Ɗe mobilisegol communauté on. Merci beaucoup. Vraiment ko weltanogol on. Naam. Pour dire miɗo anndi kadi à la base, effort mo wonɗon on waɗde e nder culture on. D'accord. E mobilisation communauté on. Merci beaucoup, grand. Ko weltanogol on, souhaite on bonne fête. Na, d'accord. Miɗo yetta monsieur Aliou Bari. Miɗo yetta Ibrahima Sori Sall noon. D'accord. Miɗo yetta Ibrahima Sori kadi. Naam. Miɗo yetta ɗum DJ Bella. Merci beaucoup, grand. L'animateur de tous les temps. Merci, merci. Ara meɗen habbi événement ji ɗi. Il y a pas de problème. Si Allah jaɓi, professeur. Ɗum waɗde ka stade. Ok, professeur. Naam. Inchallah, mi ndaara e feere. No hewtira ɗo. Yewta jama on, surtout ma ka école on fokkiti udditugol ɗo. Ko honno jama on janngirta e ko honto ɓe rewata haa ɓe heɓa ko ɓe faalaa kon. Gasi. Si Allah jaɓi, mi waɗa e programme ɗum hewta ka Jama TV ɗo. Inchallah. Waawa yewde ɗum ɗon jama on, inchallah. Inchallah. Jama TV ko télé men. Merci beaucoup. Eyi, meɗen anndi fewndo fuɗɗi ɗon o projet. Voilà, merci, merci. Fewndo wonno idée. Ouais. Donc, miɗo anndi début am haa hannde. Merci beaucoup, grand. Ɗum ko ɓay mi yi'i on ko internet. Mi tawi mi noddu, mi félicite on, parce que ko mi témoin fewndo o idée al. Merci, merci, grand. Ñande kadi sogoluɗon lawo fii formation o. Inchallah. Inchallah, mi yehe, mi yewta yimɓe ɓen. Naam. E formation ji ko honɗi dowa janngeede hannde. D'accord, d'accord. Tawi ko ma sa naadi mo école ko honno dowɗa toppitoraade mo fii o waawu janngude o heɓa golle. D'accord, y a pas de problème. Voilà, voilà. Jooni hara bonne fête no ba. Tout le monde. Fof, merci. Merci beaucoup, grand Ibrahima. Merci beaucoup. Wara mi yettani ko moƴƴa. D'accord. Merci. Voilà, merci, monsieur Ibrahim, professeur. Merci beaucoup. Haray mi salmina hannde noon, ɓurti lawol dépassé, mi tawi jama on no concentré vraiment e émission ji waɗoyɗi ka Jama TV ɗin. Professeur noon ko directeur jo école. E si Allah jaɓi o aray, o yewta fii ɗum ɗon fop ɗo, parce que ko kanko e Salif Sow, e ka école makko, ko ɗon on directeur, e o aray ɗum ɗon fof, inchallah, un jour. Donc, en ndaaray ko honde tuma adeten mo ɗo yewta. Ɗon anndi enen hiɗen jannga haa heɓen ko duwaɗen heɓude kon, kono tawa en anndaa laawol ngol kon reweten, yahen ka duwaɗen heɓude ɗon. Mais inchallah, si professeur hewti ɗo, ɗum ɗon fof en yewta fii mum. Voilà, merci, 78 116 82 38. Goɗɗo kadi ari? Addu mo. Allo? Allo? Jaaraama, ɗa e jam? Jam tun no marsude. Hiɗa noddan mi honto, ɗa inne honno? Ko mi Mariama Ba, la nodda depuis Medina. Mariama Ba depuis Medina? Eh. Ba Mariama ka soro yamma? Ya? Bobo, danko bobo, Mariama ka. E la dankande mo. Voilà, voilà. Yimi ani e soro yamma o seeɗa, mi annda ko Fuuta, ko honto e Fuuta iwruɗa? Soro yamma. Soro yamma. Mariama, sa abbo la mari gagnant, sa jali a gagnotako fus. La? La mari gagnant go, sa jali a gagnotako goɗɗum. Ala yimande. Ok. Allo? Allo, oui. Soro yamba yo, soro yamba, ba ɗum hokkata, soro yamba, ko yaade e lewru ndu, soro yamba, soro men si Allah, men si Allah. Tey Mariam waay. Ah, onon ko konte kamen? Menen ko Pita. Honto e Pita, Mariam? Allo? Mariama, honto e Pita? Gongore. Masika. Sa wi Pita, dureɗa ɗum taƴa, ɓe ɗandi ko on Pita. Donc, dongol tuma woni kamen. Awa, Mariama. Soro yamma, soro yamma on ko ha ɗo wawɗa. Non, c'est bon. Ɓa yeggitali, c'est bon. A yalti waggo soro yamma ka a yaltani. Allez, merci beaucoup, Mariama Ba, Gongore, Masi. Aray salminimo. Kanko kadi o yimi ɗon seeɗa. Haray ɗo miɗo mari cadeau nani, cadeau molanaɗo. Acca, 78 116 82 38. Ko mbo kadi ka ligne. Sina mi adda mama ya seeɗa ndaare. Ɗon andi DJ Bella Joli, toujours l'homme fort, non bon sa génération. Wota on hulu, wota on ɗenjo. Alliance de la sous-région ɗo, ma ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Ta bippiti lan tun, si taka ka mommi tawoya ma mi okkore crédit. Bippitan. Si Allah jaɓi, bippitan hannde kadi. Ok, merci beaucoup. Wara 78 116 encore. Acca, ƴetten kadi goɗɗo ka ligne. Allo? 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 Allo, je télé on go seeɗa. O, allo? Min ni? Ɗiɗo télé ma on seeɗa, walla poɗɗa télé on seeɗa. Ah, télé o, ah? Ah. Ah, mbuuti, no wayi no e jam? Alhamdulillah. Yimani ɗo soro yamma on taw. Wano. Yimanan soro yamma on taw, mi kellanima déjà. Ah, to soro yamma on ka? Ah, mi kellanima, acca. Ko wonno de, ko toren soro de so yamma ka? Ɗawa yimande soro yamma on, ko ɗum min ni. Iye, ɗum ɗon min ekkitaaki ɗum ɗon, min wata ɗum ɗon. Kon ɗo heɓaɗa? Na? Kon ɗo heɓaɗa? Ƴeewi ɗum ɗon, mi wata mo. Na Fuuta Jalo iwɗa, arɗa ɗo? Eyi, ko Fuuta Jalo, minen ko ga wonɗa ka saare ga. An ka wonɗa paykun, a yimano Soro Yamma Fuuta hakkunde ma e Allah. Ah, non, mi wata, mi wata ɗum ɗon. A woli ko ɗum addu ma kekiɗe ɗo ka Soro Yamma ɗo, ɓa wawata ɗum ɗo. Ah, ɗo mi nana ɓe haala, haala fii ɗum, mais kono minen mi wata. E, an kadi. D'accord. Joni miɗo heɗi ma kikiɗe ɗo, ko ɗum addu ma kikiɗe ɗo awa? Non, mi yimali kay. Lan heɗi ma joni, lan heɗi ma. On mo kadi a dédicace awa, salmi yimɓe ɓen joni. Voilà, oɗo, o yimali, o salminali yimɓe ɓen. Ɗon dey duwaji ɗin jaabaki de. Voilà, merci beaucoup. Haray toujours c'est comme ça. Haray ɗon andi tawni en hikka e tawni on ko feewi. En toriki Allah en fattiki annabijo muɗum makko Muhammadu. Tawni en nde juldere ɗo hikka yo tawni on ka feewi. Tawni en kadi ko feewi, feewi, feewi. Wiigol noon si tawnali o yaafo en on, ɗum mi tawaka ɗon min. Min ɗum ɗon entre sala. Min ko mi andi ko yo tawnu en haa yo tawnu en few. Voilà. Innugol si tawnali en hikka yo yaafo en. Min ta goɗɗo to duwanalan on duwa ɗon. Mi torike ma e Allah. Yo Allah tawnu en hikka. Yo Allah tawnu en ko arata. Allah tawnu en ko artoyta. Allah tawnu en ko artoyta. Acca goɗɗo no ka ligne. Allah tawnu en kadi ko artoyta, ko artoyta, ko artoyta. Kono wiigol tawima hikka ta tawan ko feewi. Ɗum ɗo mi tawaka feewi. Acca ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Jarama, ɗay jam. Ala to no masude? Alhamdulillah. Kono en teɗa noddami on to? Souleymane depuis Médina. Souleymane depuis Médina, mi kellanima Soro Yamma ha. Ah, en menen ko Fouta men jeeya, ko toon men heɓa kadi. Bisimilla, miɗo heɗi ma, mi anda joni may. Way. Aha. Soro Yamma yo, Soro Yamma, moro mo kata, Soro Yamma yo, na, yo yaade lewru ɗum, Soro Yamma, ko ɗum. Souleymane noon no yaawi dey. Ah, way, mi andi kono men neeɓi ga joni quoi, ko saare ga. Non, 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 no yaawi. Non, no yaawi. E yejjitino. Kono fewndi, ça va. Émission vraiment no weli, ah. Merci beaucoup, Souleymane. Ah, no weli, ah, no weli, ah, e hoti quoi, vraiment. Merci, merci, vraiment, miɗo weltori émission, ah. D'accord, d'accord. Ara, ara, Allah nawri yeeso quoi, ara ko gooto, inchallah. Amin, amin, Souleymane. Waay, waay, waay. Ok, merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. L'homme de 24 décembre est là devant moi, Amadou Badiane. Haray kanka ɗum mari dargol Soro Yamma on. Kanko no mo donar ɗo yima Soro Yamma. Amadou Badiane meeɗa yawde Lagine, o anda on to Lagine fewndori. Fewtori hay pus. Ko nan ton ɗo mo wola pulal ngal eten ɗo fop. Sa wi mo ɗa ñiiri e ñankatan, ko ñankatan o wiyata, o wiyata ñiiri. Yon andu haray oɗo Guinée on o innoro, o anda ton. Hay kaydi Guinée o ala. Voilà, merci beaucoup. Haray toujours 78 116 82 38. Ha joni émission on, ɗen heddori e makko go, ɗen to combien de minutes? Acca, ɗen heddori ɗo 15 minutes. Komo kadi, acca, goɗɗo ali ka ligne. Allo? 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 Sa bi petit la, mi yaha mi tawa ma to mi hokkora ma crédit. Mi ala wolde noon hannde kadi. Wala si feƴƴi ɗon haray ene addanta en ɗon hay siko morceau ko ngadɗa o ɗo. Soro Yamma mi wayno la, Soro Yamma clip, Soro Yamma la mari ɗo. Ese mi, faamu goyi. On ti yara ndiyan taw seeɗa. May, DJ Wuri. Diwun Saare. Si miɗo ɗon, famina hiɗa yiɗi lan. Si mi alaa ɗon, hiɗa bonan mi innde. Si miɗo ɗon, famina hiɗa yiɗi lan. Si mi alaa ɗon, hiɗa bonan mi innde. Nafigi ɓe lancay ka mooɓi, nafigi. Wimi fasigi ɓe bonnay ko moƴƴi, fasigi ɓe. Siko tawnde maɗa, o mosanoyama, o jalanama, o fijanama, o mawlama, famina ko non haa poma. Woni siko ɓaawo ma, o monta yimɓe ɓen e hoore ma, o fena fenta hoore ma, o waɗa yimɓe ɓen no añirama. Si a heɓu conndi metta mo, si a heɓu oto metta mo, si a heɓu jawdi metta mo, si a heɓu giɗo kadi nawnina mo. Eyyo yo nafigi, eyyo yo fasigi, eyyo yo nafigi, eyyo yo fasigi. Si miɗo ɗon, famina hiɗa yiɗi. Merci, yo naafigi. Naafigi. Eyo, ɓe faaminay hara ko ɓe nebban, hara ɓe uura. Awa yo naafigi. Donc, aca, merci beaucoup. Aray en salmini naafigi ɓen fof kadi. Naafigi on fof salminaama. En accaali hay gooto. Micro ari ga. En accaali kala ko naafigiijo. Parce que kala ko naatɗo e ko annda, on ɗo woni naafigi. Hara en salmini on. Ti ƴette goɗɗo ka ligne. Si tawi anndi ko ɗo wiyetee Jama TV. Allo. Télé ji. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On yeɗe jam. Hakkunde an e Allah men yiya reedu ma ndu. Jam ala ton. Ah, no marsude? Jam to. An a yi reedu amen ndu? Mi yiyay. A jooni, jarani soro yamma on ɗon taw, mi ndaara konto e Guinée iwɗa. Naam? Soro yamma on ko hannde ko spécial soro yamma mo naati ɗo, a jaranay lan soro yamma ka yimeteno Fuuta Jaloo, ko mi annda ɗum ɗon. Mi annda so tawi ko Lagine tigi iwɗa, so tawi kadi ko, tawi ko Lenkerin ɗo. Soro yamma o? Soro yamma o nde wata ɗo yimude boy. Ene, konto e Lagine iwɗa? Min mi ɗo iwri Gaawal. No annda ɓatti Sénégal, si a waawaa ɗum ɗon, alaa mi alaa ka mi ñaawa ma. Anndi o, ko awa. Kon Junior Bari Falam. Junior Bari ɗa faalamo? An no mi Junior Bari alaa ɗo fewndo mo Guinée. Junior Bari no Guinée? Sayfon non. Sayfon men no Guinée, ko clip makko faalɗa? Eey. Eyo, sitta jooni, ɗo miɗo wama waɗande. Clip makko faala. Merci beaucoup. Anndi goɗɗo min a wol. Ka foofaango kuppiɗon non. Ah, non, ɗon ko Sayfon, ko Junior Bari wiwɗa. Ko clip mum, ko magasin chinois mi on ma waɗande. Non, ta waɗu ɗum. Na Junior Bari landiɗa lan? Na? Na Junior Bari landiɗa? Ko ɗum e? Ay, min mala waɗande ma magasin chinois on Junior Bari, ayni tan mi waɗu ɗum. Ok, mi ɗaɓi mo. He, Gaawal. Ko so yettoɗa? Ko Jallo dey. Allahu akbar. Awa, jooni mi waɗante jooni Junior Bari, nani? Ah, inchallah, mi ɗaɓi mo. Merci beaucoup. Aray toujours ko no o woodiri noon. Ko noon tigi wonɗo e garde Junior Bari, Bagada Wonson, Binet Mali, Billo, Biksul, Aribo, le 31 décembre, stade Iba Mar Diop, Dakar, Sénégal. Ko ɓe organise ɗum noon, ko Alliance de la Sous-Région. He, le 24 décembre, ɗen arde, Anti Crazy, Mohamed Fatako, avec Nouvelle Vision. Le 3 décembre, ɗum ko anniversaire DJ Bella Jolil. O ñaani night. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne, góor walla jigéen. Allo? Allo? Allo, salamu aleykum. Voilà, jigéen la, ça va? Allo? Ça va bien? Ça va? No marsude? Alaa marsude haa ni. Ko honɗum haɗi marsina? A jaɓaali? Ay. O ɓayna Guinée ngori ko ɗum waɗi. Ah bon, si ko Guinée a marsinay? Ii. Ayo, ɗo ko soodooɓe woni, a heɓaali ka, a heɓaali ko yeeya? Yeeyata. Jooni no kono marsinirta o? Ko sariya man faano waɗde Guinée. Jooni soroyama waɗi mo ɗo mi jento, waɗi mo jama fof jento. Wona ni mo ɗo mi jama on jento jooni. Ɓa waɗaali Guinée, waɗa Sénégal. Aha. Soriya, soriyamma, hannde ko juulde nden, soriyamma, juulde jombente nden, soriyamma, okke hokkude, soriyamma, mawɗo mo hokkata, soriyamma, o yaada e lewru ndu, soriyamma, soriyo, soriyamma. Non, an a gañike. Wuuri ko 250 mi wanno gañan on, nani oɗo gañike. A waɗi joddi ɗon nani? Welande ɗi ka weefu, nani ka weefu. Welande ɗi ka weefu quoi, nani? Ala ella la gabbiɗi. Iɗa noddanmi honto ɗa inne honno? Ɗa noddanmi honto ɗa inne honno? Mi nanaani. Ko honno maketeɗa? Ko Kajjatu innete. Kajjatu Ba Diallo Sobari. Kajjatu Diallo. Merci beaucoup, Kajjatu. Konto e Guinée? Timbi Madina. Timbi Madina. Honto e Timbi Madina ɗon tigi, tigi, tigi? Capata. Capata. Min ko Sambiya mi iwi, mi ari. Voilà. Andi mi Sambiya? Ah, Sambiya kay. A hoolaaki? Awa. A hoolaaki? Oy. Oy, mi hooli. Non, si min Ba o woli. Ko samedi. Ko samedi ay on to ikkondiri. Non. Andi no jooni non. A posé la question. Laisse-moi répondre. Sambiya. Siɗa faala e Sambiya ley e Sambiya dow. Ii, e on to kadi, e on to hikkondiri ɗon non. D'accord, sa iwi Sambiya, ya feto Madina. Sa iwi feto Madina, lumbi. Yaha Madina. Mi fenay? Kono yeeso harɗo yargol Ningelande no, kon to rewata ya Ningelande. Non, c'est-à-dire si min nima ɗum, min nenan ko Sambiya iwi. A faami? Nene nenan, par exemple, nene nenan ko Kuulu iwi. E to kan Gundu Poyi. Mi yettuma moƴƴanana Gundu Poyi jomba Sambiya. Jooni noon, nenan kadi iwi Sambiya, jomba ka men, ka min mi jibina ɗon, Dongol Tuuma. Ka wiyetee ɗon Geme Jooli. Ah, awa. Min feto Madina. Junnu balɗe ɗe. Feto Madina. Mi waɗi ɗon ko yaata 12 ans, kawanno ɗon ɓe na ɓe Amadou. Ɗo anndi, voilà, mi yettuma tun. Sa inni ittande ma ɗon haa memo e Koggi, min miɗo anndi, jaaja. Ko Koggi ɗon noon e Caapata. Mboɗo anndi Burwel ka. E ɗum noon ma mi wolande, sa yi mi kondiraali ma fof. Anndu ɓen kan no anndi. Sa tippi garan Dakar ɗo, a inni lan nawomi timba, anndi woɓɓe na oye. Eeye. Wey, a feƴƴe ho ton kam on. Oye, mi kay mi. Dewol lango ko timbatno vraiment. I joɗoy we Dakar ho ton ko mon ka. Eh, mi hota, yala problème, mi hota so Allah jaɓi. O weltanama. Merci, nani? Ah, merci, ciao. Jarama Kadiat, merci beaucoup. Voilà, min dey, dewol ngol ko Timbi Madina iwi, donc, c'est pour cela que Timba nan ɓe welanmi. Parce que miɗo anndi Timbi moƴƴa, mi yangori toon kadi seeɗa e Tampaykun. Si on ti siɗo no kamen ɗa, ko toon hammayno, ƴetta ɓe looru luyna. Hara en salmini Kadiatou, merci beaucoup. Hara e toujours en yahay ka numéro téléphone on no, ha joni no continue, e 77, 78, pardon. Acca, ƴettol goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Oɗo naɓanala mo crédit ka weefu nani. Merci beaucoup, 78 116 82 38. Neɓata noon émission men on ko gokkunni o heddi, gokkuturunni 5 minutes ara o ɗuuɗu, ha? Haray ko ɗum heddi émission men on. E, ɗon anndi haray tigi tigi on duwaaji ɗin no jaabi. Merci Siré Fereya, kam Moyen Guinée. Merci beaucoup, jarama. Annditeede ko noon, anndi tambo goɗɗo o yeggi hoore mum. Acca, ƴetten goɗɗo, gooro Allah jigéen. Salamu aleykum. Allo? Allo? Allo, oui. Ça va, no welde? Alhamdulillah, nani, on dina faamini ɗum. On juuli e jam? Ha, onon le toon? Minen kam, min juuli e jam. Awa, yimiɗo soro yammo, mi annda sa juuli e jam. Ko soro yammo. Soro weeri yo, soro yamma, hannde ko julde nde. Soro yamma, o kay okkata, soro yamma, o yaada e leydi. O, ouais. Soro yamma. O kay okkata yaada e leydi nde. Ah, sina ɗo miɗo weltani o jiyo nodduɗo ɗo, inni ko mo Timbi Madina, mi weltani mo foto. Kere min foto, min ka ko mo Timbi Madina. Kere min a weltanaki la, min kadi ko mo Timbi Madina. La weltani mo moƴƴa noon. Na kanko min noon, keɗa weltanaki lan. Ah, merci. Min kadi mi weltanike mo Timbi Madina on. Way ko sabuji won noddirɗa. Allo? Ah, mi weltanike mo moƴƴa noon. Merci beaucoup. Jarama. Ɗa inne honno? Min kadi la weltanima an kadi moƴƴa noon. Miɗo ndaarde mo ɗo. Merci, jarama. Ndaran ɗon jogoɗa lan moƴƴa nani? Eyi, miɗo weltanima moƴƴa noon. D'accord, d'accord, d'accord. Merci beaucoup. Ara en arta e jooni, si Allah jaɓi e on ɗum kadi. DJ, aɗa ni ɗon clip ɗo mi wayno. Adnan clip ɗon seeɗa yandi. Allo? Allo? Oui. No marsude, ɗa e jam? Alhamdulillah. Eyo, ɗa noddami honto, ɗa inne honno? Miɗo wiye Koto, miɗo noddama HLM. Ɗa wiye Koto? Koto? Koto kay. Koto naala toon? Eywa, hiɗa yaade saare. Hey, ay, ɓayɗo. Koto. Oui. Merci. Koto. Naam. Koto no wayi? Eyi, jam. Naala toon? Anndi ko hombo? E, Koto, mi anndi ko hombo. Ko wesimini Koto. Hey! Nagal de. Ko wesimini Koto. Ko fiwata e feƴƴuɗo ɓe Koto. Awa, Ceerno, ko anndi ko Koto. Ɓen mi annda, mi annda heɗi ɗo sax. A majjino few. E, Koto. Naam. Miɗo heɗi on. E, ɗon ka solo yamma. Ay ka. E, ɗo ina annda wata wata solo yamma yan. Ah, e, Koto, oyi, non a faalama, ya, min ni ma Koto, haaden ɗon. Awa. Awa, mi yiwrinoma tun doole doole. Jooni mi acciri, mi yaafo, inchallah. Merci beaucoup. Ok, boy. Merci, jarama. Voilà, d'accord, merci beaucoup. E, anndi ko an ɗo ma tun anndi tawma, wallahi azim. Aɗa miɗo salmina jama on fof, kala mon ɗawro ma, en tout cas, nodden fewndo ɗo ka émission. E, émission ko laaɓa e poyɗon, en tous les lundis ko émission laaɓa e poy watten. Mais hannde tawɗe e waɗi émission spécial Soro Yamma. E, anndintinen jama on, ɓe anndina kadi ko honɗum, ko honno Soro Yamma jaarirte, donc, e tout ça, kono en anndi ɗo, e yaalɗo Fulɓe Fuuta tigi tigi ɓen. Ɓee ɗo ko wonɓe ɗo, njanɗi ɗo, inniti ko Pullo Fuuta. Mi yaalɗo e jaranɗo lan ɗum ko regili. Non, sina o jiwo sakkitiɗo ɗo, oɗo jaari ko regili seeɗa. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Way, Koto, way, way jam. Alhamdulillah. A wutti ko Ibrahima Sénégal. Ibrahima no way? Kam tan way jam, no wutti. Ah, no muññanan. A ko fewndi golle na re seeɗa. Sina hannde ko ya jaara nan ɗo Soro Yamma, o mi annda ko ma tunni jale tigi. No, addi waɗe tunni jale, kay ko ɓe jooɗi ɗo, ko men jandi. A bisimilla, miɗo yiɗi ma Ibrahima. No gasa ko an gañoto. Est-ce que no mayi gitaari ɗo? Eh? Ko ɗo woni ko. Min le mi sikkuno en gañoto en anndi ɗo. Warno de la wawi seeɗa. Eyo, waɗi ɓer gowɗa ko mi annda. Abu mo inta. Soro Yamma, mi sikkuno Soro Yamma ko, e ka, wala ko mi sikko ya wara go worɓe jeyi, wala? Ah, may ka worɓe jeyi wo. Voilà, ko ya wara du, ya wara du, salvi, salvi, tawi banna. Soro Yamma ma sali, e, inna sulay, sulay, sulay. Ah, producer. Voilà, ɗum noon ɗum wonno waɗa wawi ɗum, Soro Yamma on kadi no jokkono Soro Yamma seeɗa. Anndi min ni, ko ɓooya ɓooyi be, ko ɓooya ɓooyi ko ene gañoto. Wallahi. No, Ibrahima, chapeau, parce que ko an tun, Ok, frère. ko an tun wowli, ko wowlete, ko worɓen wowlata kon. Ko heddi kon fof minen tun, jarani en Soro Yamma, ɓe na Soro Yamma, yo, Soro Yamma, ɗum ko rewɓe jeyi ɗum ɗon. No anndi ɗum noon ko rewɓe jeyi ɗum ɗon quoi, non ko rewɓe jeyi. Ɓe haɓɓitino, mi anndina ɓe ko ɓe jeyi kon. Voilà. No. Ok, merci beaucoup, Ibrahima. Ok, ok, jarama, eɗen jentino, eɗen heeɗi on ɗo. D'accord, merci beaucoup, Ibrahima Tundi Diallo, merci, mi weltanike ma moƴƴa. On est ensemble. Voilà, merci. Voilà, min mi wolno ko ɓooya ɓooyi ɗo, ko siɗɗo an on gañoto. Jento ko yimi kon. Badiane hay ɗum ɗo ari an annda, ko ni rewɓe ɓe, worɓe ɓe yimirta. Ko rewɓe yimata Soro Yamma, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? A ɗuytay télé on de, sey yewtay. Allo? Merci beaucoup. Oɗo waɗa prêt taw. Accu mo ndaranmi ka télé DJ Wuri. Merci, haray ɗum on. Ibrahima Tundi Diallo, chapeau, ko noon tigi worɓe ɓen yimirta Soro Yamma on. Rewɓe ɓen kañum ko Soro Yamma yo, Soro Yamma mawɗo mo hokkata, Soro Yamma o yaada e lewru ndun. O arda e koode ɗen, Soro Yamma. Toriki o min ni on. En juuli e hoore jam moƴƴere. Tawni en hikka, tawni en ka feewi, tawni en ka feewi, tawni en kadi ka feewi. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? O yehi? Ok. Tawna en ko feewi, tawna en ko feewi. Merci. En salminay Jiwo Diallo. Mo ka Boum Diok, ko goonga ko ɓeyata ko mo ndaarde émission o. Salminen kala wonɓe ndaarde ka page Facebook. Jooɗiiɓe ka salonji mum no ndaarde. Julde mo colonel, en salminii mo. E julde Dala Ba, en salminii mo kadi. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? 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 Allo, oui. Allo, oui. Allo? Allo, oui. Oui. No marsude, ɗa e jam? Jam to. Ɗa nodda mi honto, ɗa inne honno? Ah, Paykun Samantan, depuis Médina. Paykun Samantan, depuis Médina. Oui. Jarani e soroyam mo Paykun Samantan. Ah, Rabbi ya Rabbi ya Rabbi salim ya tori wanna bada ya Muhammadina. Merci beaucoup. Aɗa mi haɗa ɗon, aɗa hiro ɓe Samantan men fof. Paykun, Koloban. Paykun Samantan. Ok. Samantan na bananaru. Sakko hendi ɗo hoɓa ñaama. Ara mi weltanike ma nan. Fulɓe fuɗɗike arde. Voilà. Hara tigi tigi on noon, ɗon anndi ka émission woni lande ɗo, ɓe fuɗɗi arde fii soroyam on. On tigi ara anndi an ɗo gila fuɗɗi taw. Kono no e waɗay taw Junior Bari arten. Ka goɗɗo ari ka ligne kadi. Si goɗɗo ari ka ligne ƴetten, ha, ko ɓe marɗen priorité on, ko sabu ɓe télé on moƴƴinira. Acca, assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama, hiɗon e jam? Jam tun. Hiɗon nodda mi honto, ɗon nodda mi honto, ɗon inne honno? Miɗen inne Mouhamed Lamarana Ba, depuis Farñent. Mohamed Lamarana Bari, Farñent. Oui. Ko honto woni Farñent? Grand Dakar. Fass, Fass. Fass, ok, Fass, ok, d'accord. Hara miɗo heɗi ma, soroyam mon, an kadi aɗa waawi jarande en ɗon? Ah, mbeɗa jaar gon, min wawata moƴƴa moƴƴa dey. An ko honɗum wawɗon? Ele ko yaɓugol rek, ɓe wawi ƴamgol cere on. Ƴerto cere, a ɗaɓɓa foññe ñaama nan? Awa, wadde, awa ɗaɓɓane men foññe. Awa addi ko waɗɗa kikiɗe ɗo ko? Ah, sina a weltana ko rek émission o no foti. Merci beaucoup. Allo? Ok, merci beaucoup. Haray mi weltanike ma depuis ɓe Ferñanti Fass. Haray ɓe salminaama. Kouyaté Fass salminaama. E Bafodé aussi salminaama. Hanki ɓe wanno goɗɗum e hecci hanki e samedi. Hari ɓe ka Jiyo Diallo ɓe wanno goɗɗum ka peera. Ɓiɗɗo makko on. Acca ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, allo? Oɗo ko émetteur police jogii, ɗa waawi ko budde ɗon taw haa waɗa prêt. Merci beaucoup. Aray so, si tawi tun on faala en yewtu, on ɗuyte télé on seeɗa walla pottuɗon télé on seeɗa, si noddon Bella Joli ka émission Jama TV. Si goɗɗo no ka ligne mi ƴetta mo. Joni ƴetten on télé ɓen. Allo? Allo, oui. On jaaraama. Nala toon. Alhamdulillahi. Yettude Allah. Hiɗa nodda mi honto ɗa inne honno? Miɗo nodda ma Parcelles. Parcelles Assainies. Soprim, cité Soprim. Soprim. E, ɗa maake honno? Ko Mamadou Ba. Pa Mohammad. Labe. Soroyam on, Ba Mamadou Labe depuis Parcelles. Soroyam on, kono jarani men ɗo mi ndaara, so tawi an kadi. Tawi ka vrai, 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 vrai yette Badio quoi. Ah, ko ɗon noon. Ya Allah, ya Rabbi. Min nama ɗum muyibi dey. Muhammadina. Ya Allah, ya Rabbi. Salli ala Muhammadina. Sadela. Min numa, min nama yo, na ya Allah, ya Rahman. Ko soro yamma min ya jaaru. Joni, joni, joni ha yeeso, inchallah. Ok, d'accord. Merci beaucoup, Mamadou Lamanana. Merci, yette Badio. Acca, haray no wondiri o, en ƴettay auditeur ɓen taw seeɗa, parce que ko kamɓe woni priorité o, ko sabu maɓɓe waɗi ɗen émission o. Allez, ƴetten kadi goɗɗo ka ligne. Salamu aleykum. On no wayi? O wayi, mi wolantama no wayi noon. Jaarama, ɗa e jam? Jam tun ko fewndi. No muñña. No golle ɗen no yawde? Alhamdulillah, nani? Aha, min noon ko miɗo jurma ko yuragol ko lanndo si tawi jam kadi. Kere a kala e lan ko a tamin ta jaaru soɗo yamma o. Eyi? Kere ko ɗa nodda mi hoɗɗanmi honno? Na, ɗiɗi mbeɗo Medina, rue 25. D'accord, Medina rue 25. Ah. Haray miɗo salmina ɓe Medina ɓe fop. Ok, an kadi o hiwra landas e jayɗo weltana weltorano. Merci beaucoup. Wara teddungal mo anniversaire lan on ko le 3 décembre nani. Inchallah. Inchallah. Aray ɗon habbora moƴƴa. Ok, merci. Merci beaucoup. Ok. Voilà, Medina, c'est comme ça. Thiaroye, Guédiawaye, Parcelles, Pikine, HLM, Général Pikine, salminama, Camara Thiaroye, Impec Thiaroye, Impec Pikine. Salminen kadi kanko Petit Yero Thiaroye. Hajja Binta Yambol, Aissatou Mali, foppo no salmina, salminen kadi wano Alpha Bridge Dore kadi salminama. Kadijatou Français, kanka ɗo salminama. Acca, ƴette goɗɗo. Ƴette goɗɗo kadi. Allo. Allo? Allo, oui. No marsude ɗa jam? Alhamdulillah. Ɗa noddammi honto ɗa inni honno? Na? Hiɗa noddammi honto ɗa wiye honno? Ah, fayin o Hajiratu Diallo. Fayin o, ene ko États-Unis wonnoɗa? Na? Ko États-Unis wonnoɗa? Allo? Hajiratu? Hajiratu go'o, Hajiratu ɗiɗi. Hajiratu o ayne États-Unis wonno, parce que ko Angel on, on andi ɓen ɗon fof ko Angel wowta quoi, mi falno andi ko États-Unis wonno. Parce que si ko États-Unis, min wowla Angel. Ko ono ka ligne, Adnan no Junior Bari taw, Adnan Junior Bari, parce que Badiane Jalilan ɗo, kono min yiiday. Ƴetten oɗo ka ligne. Allo? Allo, oui, hari ko ligne on ko ɓe? Ah, Hajiratu, no, andi ko miɗo sikkude ko français, no, yo, ko angele wolta quoi. Ko ngal no foti quoi. Fala mo wolda angele seeɗa. Non, ko français rek mi wolata. Non, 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 min mi wawata français, min ko angele mi wawi. Ok, how are you? O wawi ko espagnol mi wawi. Te quiero. Non, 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 na ɗum, min ko italien mi wawi. Non, non, mi wawata ɗum ɗon. Ah, d'accord, donc min kay ko mi wawi kon sen yewtay. Ah, ɗum tan ko puɗɗar won ɗon haalde de. Non, voilà, voilà, ɗum ɗo miɗo nana, ɗum ɗo miɗo nana seeɗa quoi, ne, mais na buy. Hajiratu, ɗon ɗon ɗa men noddude? Point E, Point E. Point E, Hajiratu. Waaw. Hajiratu, ka soro yamma ɗo, ko ɗum addanɗa en kikiɗe ɗo? Ɗa wawi jaarude soro yamma seeɗa? Ah, minen joni ko min faala ka Jama TV ɗo. Ɓe wattan min son gootum. Awa, woli ko son on kun? Son nouveauté Sayfo no. Son nouveauté Sayfo on. Eyi. Ɗa yiɗi Sayfo moƴƴa? Ii, moƴƴa noon na seeɗa. Ɗa mari moodi? Non, non, mi alaa moodi de. Ɗa mari fiancé ka? Eyi, fiancé no woodi. Jooni noon, si tawi noon fiancé ma nani ɗa yiɗi Sayfo on, est-ce que wakkilataama? Non, non, o monotaako pourtant. O mo, min de si ko min monoto. Min ono. O, gorko, mi debbo wiyata no yiɗi gorko, tawa miɗo fiancé, mi watta ɗum. O wayno seeɗa. Ii, no seeɗa. Ay ni lan a yiɗi Sayfo moƴƴa noon? Eyi. Donc fiancé ma noon, ɗa yiɗi mo moƴƴa? Ii, ɗum noon kay. A ɓerɗe, mi yaalino yiɗuɗo ɗiɗo. Awa, d'accord, mi hokkete Sayfo nan. Ok. Merci, Hajiratu. Merci beaucoup. Depuis Point E, d'accord. Mayin ka magasin chinois to. Merci beaucoup, Junior Barry. Min noon goɗɗo no feƴƴidi, no fokkidi Sénégal. Allahu akbar, ƴetten ngo goɗɗo ka ligne. Mi faalanooma e ɓen arme yewta fii ɗum, mi waawa détaillude fii ɗum. Allo, ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum, o yehi taw. Hiɗon anndi toujours mi yetike on programme Alliance de la sous-région, mo min arta e mon pour doyi ndanka ndanka. Ko feƴƴi ɗo kon, feƴƴi e ngal ko trois artistes, waɗen quatre, cinq, six artistes vedette. Ko festival moolanaɗo. Ono wonɓe ɗo ɓe préparé, ha? Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. On hiire jam? Alhamdulillah, mi yiindu moƴƴa. Maala toon? Ah, menen e jam. Golleji? Alhamdulillah. Yo, jarama. Voilà, aray tigi tigi on, kono mi yewtiri on no, min le 3 décembre, c'est mon anniversaire. Nde ñande ko jamma o yaw sutana ɗum ñaani night. Hara jamma o heewa tef. Ɓe anda ko Jama TV woni number one. Na ko haala haala. He, télé on min ko ɗum. Jonnon émission en gaynima goy. Parce que ɗo noddanmi tun, ɗo nodda, ɗon faala en hiino, ha. Kono noon neɓata hara min non e jeudi kadi. Voilà, anndi caccaro gooto a wela daande. Kono si ɗo nodde lan ɗon beta kan en jaabondire. Parce que, voilà. Acca, addu mo, addu mo. Allo? Allo, oui. On jaaraama. On jaaraama de. No marsude? Jam to, alhamdulillah. Ɗon noddanmi honto ɗo wiyee honno? Na? Ɗa noddanmi honto ɗo wiyee honno? Ɗa nodda on ɗo pi Medina, la inne Mama Saliou Diallo. Hajja, eyo, Mama Saliou Diallo, ɗa e jam? Jam to, alhamdulillah. Ɗa waawi yimude Soro Yamma on seeɗa? Ah, miɗo waawi seeɗa. Ya, miɗo jentima. Naam. Ah, naam. Soro Yamba yo, Soro Yamba, mawɗo mo hokkata, Soro Yamba yo, yaade lowru ndu, Soro Yamba. Ko worɓe yimata ɗum ga ko rewɓe? Ɗo ko rewɓe mi yimani. A yimani worɓe kadi? Ɗo worɓe ɗum ɗon, mi yejjiti ɗum ɗon taw. An ko rewɓe annduɗa. Awa. Acca, ko hombo ɓe hokkata dédicace ɗo? Ah, hokkora noon son oɗo Habib Fadako. Hombo e majji? Ɗon mo ko ɗo lawo e majji. D'accord, an ka fans Habib, merci. Ko noon tigi le goɗɗo torota artiste jo. Ko watta ko ngay fu ko metta mo ala. Mi hokkete mo nani? Ok. Merci beaucoup. Voilà, aray toujours kono mi yewti on noon, si Allah waɗan on jaɓi, le 3 décembre re ko anniversaire langol, le 24 décembre, ɗon anndi haray nde ñande ko nouveau génération woni ko fewndini Mohamed Fata ko Anti Crazy, e Alkazayon, haray ko nde ñande stade Iba Mar Diop, le 31 décembre, festival Molanaɗo avec Alliance de la sous-région, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, allo? D'accord, merci beaucoup. Aray men arda e mon, président Malano Dano nanen. Men ara e mon, si Allah jaɓi, pour le 21 août. Men arta en ɗon, waɗa détail, parce que ɗum ɗon, mi sutta PDG on, ɓayna mi fenu. Ɗum ɗon, o ma PDG on e chargé de finance o yiida. Mi wawa feƴƴinde ɗon no mi faadira non. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama, hiɗon e jam? Alhamdulillah, ko ɗon, ɗon e jam ton. Ah, ɗon noddanmi honto, ɗon inne honno? Miɗen jooɗi kawde rue 6 angle 11. Rue 6 angle 11. Naam. E ko honɗum addan ɗon kikiɗe ɗo? Soro Yamma on ɗo waawi yimande en seeɗa onon kadi? Ah, est-ce que ɗum ɗon feƴƴinta yeeso seeɗa? O, awa, jooni miɗo heɗi on, ko honɗum addan ɗon en kikiɗe ɗo? Hara miɗen addana on ɗo, ko adi on ɗo, miɗen hiwro on ɗon. Merci. Ɗon tawi en juuli e jam. Menen kadi min lanndike so on juuli e jam. Hara kadi miɗen hiwro kala woni heɗitiɗen e wonɗo o ndaarde lande tawi himo e jam. On jaaraama. Miɗen hiwro jooɗiiɗo takkan ɗo e Mamadou Pete Diallo lande simo e jam. D'accord. Ok, merci, hara miɗo hiwro moƴƴa, weltani on moƴƴa, haray souvent mi waawa ndaarde ɗo, miɗo hiwro moƴƴa. On jaaraama, min weltanike on, Jama TV ko fii mon nani. Ok, merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Jama TV ko fii mon. Onon wonɓe Wakamu ɗo ɓen ɓe alaa hendaade Jama TV. Pooɗan ɗon kanal ɗon, so yehi yoɓugol o wiye yo artir Jama TV, sina on yoɓata. Min okki mo ɗo e nder une semaine, si Allah waɗan on jaɓi. So artiraali télé on, konno wowiri non, konno moƴƴa. Min yaha min okka on, on fof décodeur ji, tawa min krakana on télé e ɗumaaji fop, wono naaton nder ton, itton filji makko ɗin. O waɗi fof ka hoore terrasse makko. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama, ɗon e jam? Jam tun alaa ton. Ɗa noddanmi honto, ɗa inne honno? Ah, ɗo inne Ba Ayuba, depuis Gueule Tapée. Ba Ayuba. Depuis Gueule Tapée. Ba Ayuba, Soro Yamma on, ɗa waawi jarande en seeɗa? Non, ɗum ɗo mi waawataa de. E Ayuba, e Ayuba. E pale ko innde nde mi faala, si mi heɓi gorko mi intirta o jogiɗa. Kono ɓaawa. Way, way. Ga Ayuba, Annabi Ayuba. Annabi Ayuba, ibnu Adam. Allahu akbar. Wallahi. Non. Ok. Kono mi waawataa yimude. Non, na yimugol ɗum ɗon, ko jaarugol Soro Yamma, ko fina tawa non. Hay jaarugol ngol. Soro Yamma on, a anndi, na gimol ngol dey, ko ya jaaran en ka Soro Yamma, kon ɗa anndi hannde ñalaande men nden ko hannde. Hannde Annabi Ayuba, si no walorno gauche, hannde o wonti droite. Ka. En tout cas. Voilà, c'est-à-dire ko ɗum annduɗen enen ka men ka duɗal, ko ɗum ɓe yewtayno en. Ɓe na julde Soro Yamma, ɗum harmana hay ko hannde duwaɗen waɗde pooti, tappa pooti, ko woni no harmani en wo hannde ko tappugol jimbeeru. En tout cas, ɗum ɗon no harmani en few hannde. Mais sa ƴetti lekkun, a ƴetti lekkun, a jogii paanun, a tappi ka damal, ka galle ma, an e ɓeynguure ma nden, on fiji, on ami, ko ɗum woni hannde. En tout cas, ko ɗum ɗon woni weltanogol hay ardiiɓe men ɓen e ka nder leydi. Ka. Way, way. Voilà, haray mi salminiima Yaagu e Annabi Ayyuba. Ayyuba, mi minnima Annabi Ayyuba, kono minnima tun Ayyuba, y a pas de problème. Way, way, Annabi Ayyuba on baax. D'accord, y a pas de problème. Ok. Way, way. D'accord, mi weltanike ma nani? Ah, min kay weltanike ma. Ok, d'accord. Ah, o waɗanta men noon sosoɓe seeɗa. Ok, mi waɗanayo mo faalɗo wo. Ta accudu télé on, nanngu télé on tun fanka, nan? Si Allah jaɓi, Musu Kawara, si mi gayn ɗo jooni. Sosoɓe ɓen, ɓe arday ɗo, wa si tawi ko enen jeyɓe. Musu Kawara, A2D. D'accord, mi waɗante mo jooni. Ok. Voilà, merci beaucoup. Kono mi woodiri noon hannde, en tout cas, ko hannde nanɗen jannguɓe men ɓen no maaka. Fureeji ɗin yiltondiray. Wontunooɗo ka nano o arta ñaamo, wonɗo ka ñaamo o wonta nano. E ko hannde woni hitaande men gila rowani addi hikka, ko ɗum ɗo woni lebbi enen kadi 12 men ɗin. E ko ɗum ɗo duwaɗen mawninde. Ɓe wi hannde enen, ara an e neene ma e baaba ma e fop famille on fof joɗon ka salon, ƴetton pooti, tappon, fijon, harmana on, ko won tun no harmani on, ko ƴetti ko jimbeeru tappa. Ale ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Jaabo langoy. Allo? Voilà, mi sikko ko ɓeteɗo on nani ni. Allo? Ala toon. Alhamdulillah, ɗa inne honno, ɗa noddami honto? Eyi, miɗo noddama ɗo e Grand Dakar. Grand Dakar wonɗa? Eyi. Ɗa e jam toon? Alhamdulillah. La heɗitima ko addanɗa kecciɗe ɗo an kadi. Allo? Lan heɗima ko honɗum addanɗa kecciɗe ɗo? Merci beaucoup, Grand Dakar, ɓe salminama. Ko ɗo mi woni waynondirde e mon. Haray ko Musto Camara no tora, Sayfon no tora, mi accida on e régime on ha e jeudi, 22 heures, 23 heures, lundi, 14 heures, 15 heures, ka émission Hootiren Fouta. Laaɓa e Poy, 23 heures, e 22 heures, 23 heures, ɗo e Jama TV. Wota on accidu télé on ko onon jeyi mo. Kala falaɗo produit publicité, partout e aduna Allah yo ar, o yiida e service commercial o, men feƴƴinana on. Mono faala débat, yo ar men en feƴƴida e débat on. Mono faala kala bi ko faala ko moƴƴi, rewnugo kadi Jama TV, haray ko enen. Haray mi salmini kala noddunoɗo lan hannde, kala kadi vraiment participe ɗo ka julde Soro Yamma, en torki Allah, tawni en hikka, tawnen ko feewi. En fop, yo Allah tawnen. Wota gooto wi'u, si tawnale kay Allah ƴettu en. Merci beaucoup. Haray merci Amadou Badiane kadi assisi ɗo émission on mo joɗɗo mo darde lan. Et merci aussi tout le monde, hein, tout le monde. Actually hay e gooto. Vraiment kala yinoɗo ga kadi ko no hanira. Haray miɗo tori yallu e yaafo e wonɓe ka ligne ɓen. Émission o lanni ha e jeudi si Allah jaɓi. Merci. Bye. Ciao. Aca, Sayfon. Baby girl, you blow my mind.